Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e winndande men hande. Winndande men wattore sappo e tati. Mi wino on non pulaar ummorto ko bange men nano, faya bange men nyamo. Nden non mi wi non kadi masɗe pulaar ko joyi. Woodi ko alkulal mangal e tokosal ari ardi. Masɗe ɗene ko noon tan wayi, masgal tokosal e mangal ari ardi. Sa namdama masɗe pulaar no poti, mawɗe ɗe wi ko joyi, tokose ɗe mbiya ko joyi, pooɗojo ɗe mbiya ko joyi ari ardi. Ɗum ɗo tan jangete e ko wiyete masɗe pulaar. Ngannda noon kala alkulal ngal njiɗɗa janngude, so ɗe ngarani hen alkulal ngal janngotaako. Ɗum saabi noon kala alkulal ngal njangata ma yiɗe nder hen. Ma woni ɗe ngoni yeeso alkulal ngal, walla caggal, walla lombo, ni foti. Alkulal ne sena masee, ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkunde, ɗiɗi les, gootal fooɗa ngal wasa foodde. Jooni noon njangen. Masɗe men nana dow, A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Ko ɗum ɗo wiyete masɗe pulaar mawɗe ɗe ɗo kaaɗi. Ko jangatene heewde ɗo haaɗi. Ndewna hen tokose ɗe A, E, I, O, U, ɗum ne timmi ɗo haaɗi. Ndewna hen pooɗojo ɗe A, E, I, O, U, masɗe ma gasi. Ngarana alkulal masɗagal ngal, ngal ɗo ɗon masɗen hannde biyetengal na mawɗo e tokoso. Ɓe hen mbiye ne mawɗo, ne tokoso. Ngara masen na, ne, ni, no, nu. Ɗon fooɗani, ngara pooɗa mbiya na, ne, ni, no, nu. Ɗon timmi hakkunde an, en, in, on, un. Ɗon fooɗani ngara pooɗa an, en, in, on, un. Ɗon timmi. Ngara les nan, nen, nin, non, nun. Ɗon fooɗani ngara pooɗa nan, nen, niin, noon, nuun. Nuhu ma gasi. Ɗo so ɗiggi, kala ko winnda e nuhu a janngani, anndu ko alkulal ma ngal ɗo, alluwal ma ngal ɗo woni ɗiggani. Ko janngete e nuhu tongaama gasi gasi, alluwal ma nan ɗon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaajotoɗa njannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko walluma njiya laawol. A dañani mon walluma, noddu en 00221717906 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya wasap o, ngara caggirɗa. A saggay ɗum jinmi. Bisimillah, njangen. Winndande men sappo e tati ɗe ɓiire. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Jippo, ngara tokose A, E, I, O, U. Jippo les ngara pooɗa A, E, I, O, U. Ɗon timmi. Ne mawɗo, ne tokoso ari ardi. Ngara masamo na, ne, ni, no, nu. Ngara pooɗa na,
ne ni no nu hakkunde an en in on un poda an en in on un jipoles nan nen nin non nun fodani ngara poda nan nen nin non nun timmi pamtu gutal baaden Winndannde men sappo tati biire a mawdo e mawdo I mawdo o mawdo u mawdo a tokoso e tokoso I tokoso o tokoso u tokoso a poddo e poddo I poddo o poddo u poddo n mawdo n tokoso na ne ni no nu poda na ne ni no nu hakkunde an en in on un poda an en in on un jipoles nan nen nin non nun ngara poda nan nen nin non nun timmi yettu kudol ma e karnema mbanyirda janga digga a holaki horema yaw chamordoma dakkoda sada makko o holluma o walluma jiya lawol adiyam walluma noddu en 00221717906 81 mbaɗa yaya mbaɗa li saggirda jagginma a sagga ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah newnu o ko musidɗo moon giɗo moon saabu Allah Yaya Li kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.